jam geno waali fini weete men ñande hoore biir 13 bowte ujundi ɗen nogas joyi ina hawri e nogas go dewa hoddere ujunere temenne capannayi jeeɗiɗi fergo kon nguri dabbi ko suudu dañi fof albarka damal kala ko neɗɗo dañi yo jomum yettu sababu neɗɗo hoto yejjid jarde ballude ɗum walla dandude ɗum hunde arde ha yetti fof wonɗo rewi ɗon hanani yejjitede Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallina nder hen